bandiraɓe e sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama inɗe on manama e jettoɗe koɗo men hande e taskara men koɗo mawɗo ko jaalal mawgal ko timtorgal mawgal banggue nalankagal e nder dongre Afrique kono noon kadi omo jeeya e ɓen nalankoɓe townuɓe kala ko yuuti e banggue nalankagal ɗo e leydi meɗen Sénégal kadi e ƴellidde pinal fulɓe ɗemgal Pulaar e windere nde kala guila e jimol makko tindinoje ha e dayne makko welde koɗo men hande e oɗo taskaram ko El Hadji Baba Maal mo ganduɗon no fewi. Baba Maal mi salminima. Yo jaam Allah wonema a salminama ne aɗana e yesso RFI fulfulde ko adi foof kam emin donuma e duttugol Mansour Seck jaajiɗuma sehilma mawɗo yo Allah hannumo aljanna. amin ya rabbal alamin. ko adi gartaten ko e parcours Baba Maal. Baba Maal hande ɓuuri duuɓi 40 ko Baba Maal nana e dingiral nalankagal ina yima wadde hande ala kalantero haala Baba Maal e dongre Afrique walla e windere nde kala kono noon Baba Maal ina jogui soynere mbawi wiide walla souvenir ko ɓuuri welde ɗum e jimri muɗum so tawi aɗa haala nden ko ɓuuri weldema hande ko mbaɗɗa e jimri ma walla ko dañƴa souvenir ma ko holɗum wonata Baba Maal? Machallah ene heewi caggal yettude Allah e julde e Rasul eɗen jetta sababuji no tawno kala ko jeeɗa koye sababu kadi sababu gaɗiɗo o ɓuuri weldemi e ko jibinami Podor kadi ɗin noon souvenir uji woni teskuyaji ɗi ganduɗa mi waɗum yejjid woni en wonde e nder galle nene e baba malla ni baba e nene yiide hono jinnaɗo am debbo o ene yiiɗi jimri kanko sehilaɓe makko so ɓe guppoye ko jimri so tawi eɓe liggo e nder galle he ko jimri so tawi kadi koɗo ne ara e nder wuuro Podor kadi ko jimri ko fewjande koɗo o holno ƴaɓɓorte kadi ɓe mbaɗa jime ɗum ene jaayi souvenir ɗi ganduɗa ɗo mbami wonde foof sade hay jime mabɓe ene garta e hakkillame kadi ene naata e répertoire Baba Maal woni jime Baba Maal ko wayno hayyo koddu mettu en ko wayno poolel jeeri en goɗɗum e goɗɗum foof ganda ko ene ɓuuri weldemi e jime ɗi jimani ɗum koye teskuyaji belɗi teskuye goɗɗo o yaade ha porta e neɗɗo baɗono Nelson Mandela jima yeeso mum tottuma waajuji aduna e holno naalanke foto darorade e wawde hono wallude innama aade ene wiyani tan leñol ma malla leydi ma malla Afrique naaɓe o wiya ko ɓiɓɓe adama en ɓe foof ganda dande ma ene yetto ɗo gandanɗa hoorema dande politicien hay goto hay kanko ko politicien nden ko président o wi dande ma ne yetto ɗon hutoro ɗum gadda ɓiɓɓe adama en ɓe mbawa wonde neɗɗo goto ɓe gurdam belɗam moƴƴam ganda ene wawi nafde aduna e yontoji garoji janggo ɗum koye souvenir uji belɗi joddade oɗo mo ganduɗa ko yummum Bob Marley gaga Bob Marley yeehi joddo ɗon Chris Blackwell darnuɗo hono galle biyeteɗo Island Record mo ganduɗa ko ɗon Bob Marley yalti e woɗɓe mawnuɓe e nder hono musique wima kalifma Allah hoorema andu emin joguema yakare ya kontin mbaya no mbaɗani souvenir goɗɗo kadi mbeɗa wawi wiide ko joddade oɗo mo ganduɗa kanko woni Toumani Diabaté Toumani Diabaté tokoso oɗo bammum Sidiki Diabaté o nangue junggam nawmi to bammum oɗo Sidiki Diabaté min joddi bammum Sidiki Diabaté kadi wi kam somi yima aɗa dari aɗa ɓorni wutte ma aɗa haɓɓi nadorde ma aɗa jogui hono silama aɗa fonki hono gutteji amen cosanuji ɗi mbiyanmi ko ko yata sodo kanjade yeehi kono noon min goyani sade min jibaɗono ma tirno ya tambo hono nalankagal mo ganduɗa mawninto ko cosanuji amen ɗi ko koraji ɗi ko balafon ko kolli e ɗuminaji baɗi noon eɗi kewi souvenir uji ganduɗa e nder ɗin ina waɗi yimɓere nde ganduɗa hoorema eɗen mbawi wiide so tawi en kaali ɗum e ɗemgal tubankore point de départ Baba Maal ndeɗo yimre ko yimre Tara Cheikh Oumar ɗum ɗon kadi mbiɗa sikki jeeya koye souvenir uji holko nden yimɓe siftodiron ma tan à chaque saaha kala so nde arti e maɗa walla a jooɗima aɗa yimade walla nani yimɓe ena kala nde ɗon yimre aɗan Cheikh Oumar jibina ko Halwar c'est quelques kilomètres de Podor
kono noon ko Allah waɗa sababuji mi haalinima nane mbimi kala ko jeeɗa ko sababu sababuji baɗɗi ha nde gonmi lycée Charles de Gaulle suka debbo goto ene wiye Aïcha Sakho ene janggono lycée Ahmed Fall ene yimanno mbeɗa sikka galle mabɓe fof ko yimoɓe ko jaarejo min goni min mbaɗa répétition ngaji o wi ndeɗo yimre ƴettumi ɗum koto nena men e baba men Tara kono mbiɗa sikki yimre nde ɓurata wawde jogade fayida koye dande ma an sababude dande ma sababude kadi o jimeteɗo ummi koye sarata ɗo gummiɗa ɗo ene woni Podor ko totti kam yimre nde ene weele am no feewi ha gandanɗa hoore ma duuɓi e kitali yimɓeɓe ɓe mbi saɗa yima Tara ene wayno e dande ma gonata koye jiɗowo woyde ni ko addi ɗum no ko andude hono Cheikh Oumar ummade mo halwar dañde mo ko dañi ko yaadi ko yeehi ko gilla yaade Makka ha artude kadi wadde jihad yetto e nokkuji ɗi ganduɗa hoore ma emin mbiya yo Allah sor boobo ɗo wowa ko boobo ɗo anda ko Cheikh Oumar ene hay nokkuji ganduɗa anda ko wowa ko inde mum tan ɗowi ɗum ko yiɗi ko hono artirde jaam e gurdam ɓiɓɓe adama en ɓe sama touche tellement ene mawniyam ha so mbeɗa yimba Tara o Allah nde seedi somi mubɓi guitam tan mbaɗi wayno kono min koye konu makko gonnomi nokkuji ɗi wiyano ɗi foof so mbeɗa inde nokkuji ha e Madina Khasso ha e Bandiagra e ɗum wayri kono mbeɗa tawa ɗum addata yurmede nde kono dekkete yo yidde nde yeehi ha rufi e nder gurdam babam nde nani yimre nde yiɗanomi yima yin nde tawno Podor sa jeyama toon aɗa wawi yimde aɗa wawi aɗa wawi wadde théâtre mbaɗa football kala ko welma kono noon so tawi jangde yonti il faut jangga normalement babam ko ɗon fadanno kam kono ko Tara o heeɗi o yimi nani ka jimowo aɗa yiɗi wadde ɗum hono meccal ma kono so tawi ko jumol baɗo ni jimata mi ɗaccitima mi woppima ya won artiste kono noon il faut mbaɗa kam promettre jaɓana kam kala nde jimɗa yo taw ko jimata ko mawɗo baɗon am malla yonto goɗɗo taw ko yonto sukaɓe mbaɓe ƴettu hen hunde kena nafaɓe e gurdam ɗum noon machallah mbeɗa wawi wiide Tara rokkimi permission pour min yomi won nalanke gaga ummade galle babam e nenam eyyi ngol ɗon jimol no mbiɗa Tara e saaha kala nde jinnaɗo meɗen Baydi Mala heeɗi ɗum nde wonno ko e radio télévision RTS en mbawi winde mi sikko Samba Thiam fawno ɗum e on saaha a haali e wi jinnaɗo o wasiyemama so tawi aɗa yima jimi baɗe noon yo taw kala yontande ina yiihen hoore muɗum ko ɗon noon addata hen e wiyede sirlu Bamal beele ko ngoɗon waaji walla ala saabu Bamal ina jogui sirlu Bamal ko hoɗum ko tagui mbimi noon Bamal yimini guiƴiraɓe muɗum yimini mawniraɓe mum miñiraɓe muɗum yimini ɓiɓɓe mum ha hande nana yimanno taniraɓe mum nana yimanno jaytiraɓe muɗum yontande kala arde yiya hoore muɗum e jimi Bamal yontande kala arde wiya ala wona onon jeeyi Bamal ko minen jeeyi Bamal sirlu on ko hoɗum ɗum ko namdal ma ngal noon mbete sirlu gaɗiɗo ko sirlu gomiɗo to Allah ko Allah waɗata ko Allah ɗowata neɗɗo o ko Allah rokkata neɗɗo o ko urate mum ko ganduɗa ko kala innama aade ene yitto hoore mum e ko jomum ko waɗata ko e wona ni tan yontoji meɗen enen fulɓe ko somin darima par exemple États-Unis min monti sur scène emin jima ena waɗa yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma nanani pular ganduɗa Afrique meeɗa ga ar hay so tawi dañi hono information ngaji tokosi wona ha wuuro kono no eɓe jiita koye mabɓe e nder minen komin mbaɗata ko somin jiiha par exemple au niveau de l'Inde walla jaaha au niveau de Nouvelle-Zélande walla jaaha e leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma yimɓe ene ƴettide hono jimi amen ɗi min e Mansour Seck surtout jimi gummiɗo e Bayo malla Jamleeli ɓe mbiya wona ni côté commercial o ko côté hono lowdi kon ɗo e nder jime ɗe woni gacci ɗi woni hono ɗo daaɗe ɗe ɗo ndewata ɗo henne mélodie ji ɗi wayri kono ko ɗum ko aduna Allah o foof jeeyi ɗum so tawi aduna Allah foof jeeyi ɗum noon kala yonta garɗo so heeɗima tan so tawi ko neɗɗo ma yiitu hen hoore mum ɓe sikko ɗum ene jaayi secret ji ɗi wona ko ganduɗa ko aɗa waɗa ɗum pour yonta oɗo mbeɗa heewi wiide minen tagata walla holko waɗi somin jaltini lefol hono jimɓe ɗin ganduɗa hoore ma ɗin ɓurata wawde taccude keeri
ko jimi ɗi min mbaɗani préparé so min naati studio min miijota ko no foti million ŋaji yimɓe keɗoto jimol ngol malla no foti album aji yeeyete min jima tan saabi Allah ka neɗɗo aɗa ndaɗa innama aadi e gurdam mum ko neɗɗo wurata ko ɗo neɗɗo wurata ɗo ko neɗɗo miijoto hanki ko neɗɗo miijoto hande no neɗɗo yirata hono ko yiɗi dañde janggo ɗo yiɗi yettade holno yimɓe potata wurdude hono haaɓe gonda e nokkuji e dow jaam e kisal holno ɓe nehirta sukaɓe holno ɓe ɗumen ko ɗum min jimata ɗum noon kala neɗɗo jimowo ɗum kala yonta garɗo ma yi hen hoore mum nde tawno ko neɗɗo hokkuma alay saago wurdaɗam ɗon gurdam jamanuji ɗi ene certi kono gurdam ko gotam tan eyi neɗɗo fof ne yiiɗi wurde jaam ne yiiɗi jurde balɗe ne yiiɗi wurde de yimɓeɓe e dow jaam e kisal ko ɗum min jimata tan ko aduna min jimata ko neɗɗo noon e nder taaridi muɗum nder leɗɗe nder hakkude muɗum asamani e duule hakkude muɗum e hono les saisons woni ɗum ko ndungu ɗum ko ceedu ɗum ko naggam ɗum holno neɗɗo wurdata hen ko gueɗe goɗɗe e aduna ko neɗɗo gila noon aduna fuɗɗa ha joni ko ɗon tan neɗɗo wurata donc saɗa yima ɗum so ɗum woni source d' inspiration ma kala yonta garɗo ma wi ko ɗum guranmi kala ko jimɗa hen joomum tinat an ko kañum jimanɗa donc wona commerce o wona ko jeeygu ngu min jimanta ko gurdam innama aade so tawi koye salam gonmin min e sehilaɓam emin jooɗo min mbaɗa hirde beela mo dañanmi hen foti e somi woni stade taw ko ujunnaji yimɓe daari stade ene keeɗo Baaba Maal mi yimat tan ko ɗum fof foti am ko noon won noon ko gowoɗa ko wonde e ngoral Dande Maayo e ko nandi hen e jimima kewde ko hono nanda kirɗili tan nandata kono hande ma en gartu en mbiɗa 4 hande Dande Leñol dañi duuɓi 4 lawol jungol no feewi dongal musgal lawol kadi musgol kono yettima ha duuɓi 4 so tawi en kaali haala Dande Leñol ma hakkillaji men foof gartu e Mansour Seck Dine Gawlo yo Allah yurmomo yafomo ko jaadiɗuma guila ko ɓooyi ɗiɗon cuwa sosde Dande Leñol ha costuɗon Dande Leñol hande Dande Leñol nanɗo e duuɓi 4 ko caggal Mansour Seck Dande Leñol caggal Mansour Seck holno jogori wayde holno mbayde jogori jogade hol jaɓɓal muɗum Allah andi holno jogori wade kono noon mbeɗa andi Mansour liggima e Dande Leñol ligganima hono yeeɓoɓe Dande Leñol hettotoɓe Dande Leñol ganduɗa hoore ma hayso tawi min ngabbi e dow sen boyani ko min gomi paari ma yimɓe jii hono ballal Mansour Seck e muɗum no tawno Dande Leñol ko famille Mansour Seck kadi ene jaa e jinnaɓe e nder famille o sukaɓe hesɓe arɓe guila e Mami Kanouté en hay wodɓe arɓe jantude e nder Dande Leñol Mansour jangguiniɓe aduna jangguiniɓe holno nalankagal waɗirte jangguiniɓe holno wonde e yeeso jamanu aɗa yimana jamanu o aɗa waajo jamanu hol position hol darde poɗɗa darade donc ha joni Mansour elle ko gandunoɗo te mbo andi neɗɗo wurata ha abadan donc ombo andi kadi kala ko jiiɗa ko aduna ko jokka jokki an arat hay nokku tan dokka heddiɓe ɗum kono ɗum kadi ma parane wadde ko paranɗo hono oɗo jamanu machallah ene muusi noon kadi ene teddi neɗɗo mo kewnoɗa yiide sa yeccitima jeeyaɗum e caggal ma malla joɗɗa nana dande mum e caggal ma sa natti ɗum yiide hankanti ma wonko ustema no feewi kono noon Mansour ko parannoɗo ɗum ɗo no tawno ko neɗɗo mawɗo ko gawlo mawɗo ko responsable mawɗo e nder aduna o mbiɗa sikki ni yimɓeɓe cikkanmata ko Baaba Maal woni ko yeeyi Dande Leñol kono mbiyanmi ko Baaba Maal e Mansour Seck jeeyi Dande Leñol mbiɗa heewi wiide won yimɓe heewɓe somin darinoma e concert Angleterre par exemple ma dañ hen yimɓe 200 garɗa addaniɓe Baaba Maal addaniɓe hay goto addiɓe ko Mansour Seck heɗade tan wallahi makko o mi siftoro ñande nde min jeehi États-Unis kala ni jimmi ɗo Mansour Seck wiyonno wallahi ko sukaɓe tokos Haalpulaar en wonɓe toon kamɓe mbiyata wallahi wadde wonko Mansour waɗi ɗon e nder mabɓe Baaba Maal ko nalanki mawɗo kono gagajimi Baaba Maal ko daraniɗo banggue pinal fulɓe Baaba Maal ko daraniɗo banggue taaridi Baaba Maal ko daraniɗo banggue weeyo Baaba Maal daranima ɓamtare ina wonde ndema
ko ɗum ɗon ni ene mbawi wiide jeeya ha fedde nanka sosa fedde nanka sosama gam darnade ɓamtare gam darnade ndema e ko nandi hen holno yiddema ƴellidde ɓamtare rewnu ɗum e fedde nanka holno ɗowirta ɗum ha yetto en ɗowirtumi ɗum ko yiilade hono nokkuji malla fannuji ɗi gandanɗa hoorema ene rokka mi fartague wawde yewtidde jamanu o yewtidde ɓiɓɓe adama en ɓe blues du fleuve ko hen jeeya ma on gara hen peut être par ce que tagimi sosde nanka ko duuɓi ekkitali mbeɗa hutore taw mbeɗa weela taw ko pelle biyeteji hono ONG ji maɓe gan temeɗe ɗiɗi pawɗi hay bille milinda gueete koye ɗen pelle jeeya nani haaɓe nelimi yomi naw hono batakuji e sommet G8 pour haalde hono yo yimɓe ƴellit hono ndema awa e gaynako surtout ndema ko ɗon mbawten wallude hono leyɗele men e nder Afrique gartumi noon mbimi alay saago min mbeɗa hutore mbeɗa yahay nokkuji goɗɗo pourquoi min mi darnata fedde billahi wallahi tallahi fedde nde mi andano hor nden fedde pot mi dardu koye jammugo tan jooɗimi ɓeni miijo mbiɗa miijo mimi il faut ko wona ndema awa e gaynako Samba Siré Gorel nde jooɗi tan o ɗifti o jooɗi mbimon mbo fedde nde noon hande mami sot fedde jaami fijirde ko pete wonno mbiyami hande no à partir d'aujourd'hui min bamal mi darini fedde mo ganduɗa fedde nde wona fedde contestation politique wona fedde hono kareli wona fedde haydara ko fedde ɓamtare tugguiɗo e ndema awa e gaynako ɗum koye cosanuji amen kono no e mbaylandi kesel ko ɗum nden fedde nde yahata kadi ɗo waɗi ɗum ko fina tawa men woni culture e kadi accès aux nouvelles technologies par ce que koye jamanu kesso gonɗen nden nouvelle technologie en heewi e nder hakkillam mbeɗa yewtide hen e Chris Blackwell omi wimi oɗo foti hutorade technologie pour ƴellidde dande ma haalde e continent ma o wiyande de Fouta o wiyande Fulɓe o wiyande Sénégal o yi continent Afrique sade Allah ƴelditi dande ma hutoro dande ma pour ɓuura addande yimɓe ɓe paama holko woni continent ma Afrique holko woni ɗon avantage holko woni ko moƴƴi ko woti yimɓe ƴellirte holko ɗum kadi Allah wallimi Nations Unies ƴettimi waɗimi d' abord ambassadeur pour le PNUD rutti waɗimi kadi ambassadeur ONU SIDA rutti kadi en joni waɗimi ambassadeur UNCGD mbimi yande hawre tellade nde ɗo fedde ene wawi tambade engagement mo joguimi e Nations Unies pour wawde liggodade hono sukaɓe liggodade rewɓe ɓe liggodade kala neɗɗo mo ganduɗa yiili ko ɓamtare yiiɗi ko ɓamtare ko ɗum saabi mbimi wona min koko Allah addi tan e lawulam addi e lappulam pour min kadi wiide Allah wallima a woni jimowo a dusodiri yontoma a dusodiri hono leñol ma a dusodiri hono ɓiɓɓe adama en ɓe duuɓi 3 pawɗi e jimri e gamri e hono waɗandeɓe concert aji wadde leppi e nder studio ji ngolɗo lawol yonti ko dusodira e mabɓe an e nadde développement min ñaagui Allah noon yo Allah wurnu nan ka ha mbawen komin mbaɗi ko e nalankagal min mbaɗa ɗum e développement haaɓe adda mbaylandi kesir a haali ɗum wonde ambassadeur ONU ene mbawi wiide addilli to banggue ɓamtare e banggue taridi ɗum ɗon ine jeeya ko saabi ka poɗɗo yaade toon to Arabie Saoudite to yiyade gam tawtorede COP 16 to ko jonde windiyankore hufore ko yuti e banggue hisnugol taridi an mo ganduɗa hoorema ka ɓiɗɗo moral dande maayo Sénégal gurɗo toon no feewi aɗa andi gonka tarini ndi bonande muɗum ene wayi hol yande ma fannuji poɗɗi ƴettede banggue COP 16 e ko nandi hen ha tarini ndi banggue windere Afrique banggue Fouta wawa hisde no foti no hanniri ni mbeɗa yittuma no feewi e ngal ɗo namdal tawno wona COP 16 o COP 16 Afrique no foti dañde daaɗe nde ganduɗa so timmiɓe aduna foof so jooɗima ene ƴetta décision ngaji ene jiilo peeje pour haɓade hono yooro artirde kadi ko wonno ko ɗo henna ko hen mawnomi ena mbeɗa heewi wiide mbeɗa jogui révolte goto mbeɗa jogui ko tikkanmi sababu andude
ƴettude fof tan mbiya ɗum ko ni fonno waade wona normal pour nde ɗo am min baba ma innama aade rokkama Allah rokki en kala ko dañɗen e caɗele eɗen poti wawde yiilade peeje darnen ko ganduɗa ko ɗe solution ngaji ha mbawen kadi fewdidde ko wonno ko ɗo en arte wona ko wonno ko wona nafoore gurdam innama aade min mi yiiɗa fatalité ko donc somin jeehi toon kadi mamin kalde ɓeeɗo ganduɗa kamɓe pawata hunde e dow table ngal kamɓe kadi dusata kala projet ma addama pour ƴellidde hono artirde ko wonno ko repeuplement du fleuve Sénégal woni artirde liɗɗi men e nder maayo Sénégal ko hen jeeya ene wawi won ko jamanu kesso gonɗen jamanu moderne gonɗen ruttade kadi e ƴewɗe hono taaride meɗen ndi kala ko ganduɗa ko welsidare addani men ha ɗum fuɗɗi wonde yooro kadi désert o ena waɗa avancé kono kadi jiya tan dundu ganduɗa en no yonno ko hen mawnomi jiya colli tan ɗi ganduɗa joni hayso tawi en naati aɗa yimande hono ilɗe ɗe noon colli sukaɓe ganduɗa ɗin noon colli pan tawno ɓe guurani ɗum ɓe jiyani ɗum ene foti artirede ene wawi artu nan ɗum kadi ene jeeya ko nawatemi COP kono noon yaade COP yo foof ene heddi kadi so ruttade to bandiraɓe men koreji men pewjanen janggo moftanen janggo en jii ko ilam ɗam ɗo hikka waylo waɗi yimɓeɓe ne mbiya kala ko jiiɗa e ilamuji mbaɗi ni malla diƴƴe mbaɗi ni malla yooro mbaɗo ni foof ko andum ko waylo gonɗo e jamanu woni changement climatique ɗum noon saadi koko waɗi ene wawi aroyde janggo ene wawi aroyde mbo wuuri malla duuɓi ɗiɗi malla duuɓi tati ene foti fewjanede innama aade fotani jooɗade tan wadde croiser les bras ɗum noon so min gummima COP min jeehi Blues fleuve enen poti yewtidde e koreji amen min yewtidoy min mbiya hankantino il faut que ma fewjane e janggo e jaam so waɗi wona eɗen jooɗi ɗo tan eɗen goyto eɗen mbiya politicien gadde kalis malla ɗum ɗo yare dow amen wona minen mbaɗi neɗɗo fotani wadde croiser les bras ƴeewo tan jooɗo ene wiya kala ko waɗi yommi fat goɗɗo walla kam ɗum noon wawata hirƴende ɗum tan ko fina tawa ko culture ko yimɓe culture kamɓe mbaɗat jime kamɓe kaalata kamɓe jaɓe jarɗe jaade hono hohoɓe men ɓe pour ko heddi ko e ɓiɓɓe aadamen jeeyaɓe toon e dande maayo ngo ɓe ganda wonko ɓe mbawi wat wonko ɓe mbawi safru wonko ɓe mbawi ñamdu ha joni en gasnat tan a haali ko yewti e banggue diƴƴe en mbayladi weeyo kono tawi en garti e banggue ndema en garti e banggue ndema eɗen gandi ko woni e dongre Afrique eɗen gandi ko jeyten hen leydi ina woodi ndiyam ɗam ina woodi machallah kono ina wayi sukaɓe meɗen hannde kutottoɗam ɗon ndiyam ko gam yaade ina ndewa e Allah ɗeɗon ɗe ndewani lawol hol wasimu Bama jogui faati e ɓen sukaɓe holko poti wadde e dongre Afrique to wona tan yaade e ɗeɗon ɗalle mbeɗa sikki eɗen nakora won gueɗe woni yewtere hakkude yontoji yewtere kadi ganduɗa ko yewtere tinde taw to yewtere gonɗuɗam e laaɓal hakkude ardiɓe hono leyɗele ɗe woni gouvernement ji e ko heddi ko e yimɓe yewtere hakkude jignaɓe e sukaɓe mumen e nder galleji pelle ɗe gandanɗa hoore ma ƴeewata ko ɓuuri ko wonde hono goƴaji yimɓeɓe e gona yewtere fonde wonde e nder hono leeɗe malla e guure tokose so ɗum waɗi ma yimɓeɓe mbaw andude Afrique ene jogui ko kalɗa ko foof nangue ngue leydi ndi diƴƴe ɗe ndiyam ɗam maaje ɗe foof eɗen jogui kala ko ganduɗa ko jamanu hande o leyɗele keddiɗe ko hen tuggui pour wadde yidde ƴellidde koye mumen enen eɗen jogui ɗum en potani yaade eɗen jiggoyo ɗum en gadda ɗum ko goɗɗo ko yewtere nde tan ngakke hakkude yimɓeɓe kadi so yewtere ndene kadi so waɗama eɗen cogɗi projet ji ɗe ganduɗa hoore ma neɗɗo hen en wawi ñippude guite muɗum malla fo en feɗono mum wi ɗum nde ko projet somi waɗi ɗum min mami wawa ɓamtu kono so tawi koye haala tan haala ni ko politique ne weeli ha maayi kono noon ene moƴƴi kadi par ce que a wawa wayde aduna ene yahata gaga politique arani kono noon politique yo addu hono projet ji ganduɗa hoore ma neɗɗo o ene wawi hen fawde ɗumen mum ene fawi fawde hen guite mum eyyi sukaɓene kadi mbeɗa sikki so tawi eɗen poti rentade ko wiyete ko réseaux sociaux ji ene moƴƴi wonko fewdata
wonko addata e jokkodiral hakkude yontoji oɗo gonɗo Sénégal oyoto gonɗo Russie oyoto gonɗo Amérique kono noon wonko ganduɗa ko hen son ena nanne hen ɗum tagata sukaɓe ɓe cikkata mataw kala ko woni ɗo moƴƴani kala ko woni to ɗum woni ko moƴƴi ko ɗum woni ko jogui ko nafoore ɓe mbiyata kadi nden noon yomin jaa min jiiloyo ɗum alors que ɓen ɗon goƴaji mabɓe foof ko ƴewde holno ɓe dañirta peeje pour arde ɗo henne tawno ɓe gandi ko ɗo woni janggo ɗum alay saago so tawi en nanni ɗum e hakkillaji sukaɓe men ɓe maɓe gandu ndeke koɓe jiiloyto ko ɗa henne wona toon woni ko ɗo woni ɓe mbawa ɗum fadde ha yetto kadi jafoɗa he canki tan mbeɗa monti sur scène woni biennale o e hakkude yimre mbimi mbiɗa yiɗi sukaɓe Afrique yoɓe turto ɓe daara yeeso mabɓe no hannirta ndi potade ƴukkade no tawno hersinaki wonde Afrique naji a wawa jeeyede e leydi malla continent biyeteɗo Afrique kala ngaalu nana ɗo e nder leydi men ya yi Congo ɗo henne ɗo mbawɗa yaade foof leydi ndi kala ngaalu mo jiiloɗa nan ɗo e nder leydi ndi nangue nan ɗo ene timen à 100% guila subaka ha nangue ne muta enen eɗen jogui nangue ko nangue yillete pour wadde projet ji développement ji keesi anani enen jogui maaje mawɗe comme no fleuve Nil maayo hono Niger maayo Sénégal e maaji goɗɗi tokosi nan ɗo ene ha wayno leydi eɗen jogui taaridi ngalla Allah fewndeni en ɗum kadi ene jaaɓi ndema ene jaaɓi awo ene jaaɓi gaynako foof na ɗo ene wawi wonde ɗo hen a wawa jeeyede e ndin ɗon leydi mbiya aɗa jukko mbiya ko keddiɗo on gonɗo ɗa ene oyto banggue aduna o kanko ɓuurma an ɓuuri ene gasa noon a haalanaka a yewtanaka a hollaka a anda ɗum nde kadi sukaɓe so tawi kollama ɗum mabɓe mbi an dekkete yo ko yilete ko banggue goɗɗo ko ɗo woni mi jooɗo mi wonda e banda men mi wonda e kureji am mi wonda e famille am mi wonda e sukaɓam mi liggo mi dañi ko ɗumen ene heddi kadi sur le plan politique ardiɓe mballa ha ɗum noon foof wawa darade no hannirta ni neɗɗo hen foof heɓa fodde mum taw wona ɓe dañi ɓe to dañani ɗum noon so tawi eɗen jewteɗe e nder koye amen yimɓe ene kaala ene mbiya les États-Unis d'Afrique walla Afrique Union mi anda walla unité africaine ɗum noon foof mbe sikki fotata fuɗɗade koye yimɓe ɓe saaha saaha min jooɗo minen Afrique naɓe foof min jewteɗo koye amen min ganda komin jogui min ganda ko aduna o faadi amen min ganda holno min jeeyirta ɗum ete kolko min dañete hen min dutto min mbaɗa ɗum investir ɗo ene Afrique nder Afrique no ɓuuro yarude yeeso namdal men gongal koko yowti e banggue pulago mal so tawi haalnama banggue taari jimri ko yimata koye ɗemgal pular taaridi nana daari hen kono hande ko yowti e banggue ɗemgal pular walla ni e pinal fulɓe en ƴeewi ɗo e dongre meɗen ŋakkere wonde hen wona to banggue caktirɗe ina ŋakki faggudu muɗum wiya ɗemgal pular no hutere banggue faggudu ina ŋakki e goɗɗum bamal kadi so tawi ina wasitono ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ko ɓiɓɓe fulɓe mani mbiyen leyɗe fulɓe wonɓe ɗo e dongre Afrique holko bamal wasitoɓe ɓeɗen gam ni ellidde ɗemgal pular alay saago mbaɗen dental addata yimɓe ɓe wawa fottu saaha foof ɓe gostodira miijoji goto hamen fof wawa wiide ene yaano hoore mum e banggue mum en ɓuurani heddiɓe kono noon heddiɓe goto e mabɓe foof ɗo fawi koyngal mum foof yiɗi ko ƴellide ko mum ko no tawno so waɗani ɗum pinal mum e fayidagal muɗum e gonagal muɗum foof majjat faya less ɗum noon mbaɗen dental ɗum tan rasitomi hono bandiraɓam fulɓe ɗum ko goho ɗiɗi kadi ƴelliten hono ɗemgal men ngal ganden ɗemgal ngal wona tan ko eɗen kaala ɗemgal ngal ene weeli heɗade malla ene weeli so yimama wiya jimri muɗum ne weeli kono noon ene waɗi gandal e nder muɗum ene waɗi gande ene waɗi pinal e nder mum ene waɗi hayso tawi ko cellal ɓalli ene waɗi ganda ko so rewama ene wawi wallude innama aade en ɓe haaɓe ƴellitoɓe gona neɗɗo moɓe jiiɗi wonde ɗum noon so tawi ɗum noon foof en gandi ɗum kadi gartiren ko wonno ko ɗo henni alphabétisation en kalni ɗum nane nde alphabétisation wonti ko kewi ɗo ene e nder Sénégal mi ƴetta tan exemple Sénégal yeru Sénégal yimɓeɓe alphabétisation mawninen ɗemɗe meɗen de pular wonno ko yeeso heeɗano caggal pular wonno ko yeeso heeɗano caggal
kono joni sa ƴeewi hay so tawi yimɓe ɓe ne binda ɗo ko oɗo nokku ko nokku naggam windirtaki pular ko ɗemde goɗɗe windirteno tawno hay to nokkuji men e nder Fouta toro ɓe jettat ko par exemple ko joom ɗemde goɗɗe kono jolfoni walla keddide ko ɗum ɓe binnirta toon alors ko pular wonno yeeso holko taguen ɗumen nden duuɗi pular ene kewno dak ɗo henne ene joguino pelle ɗe ganduɗa ko pelle développement ji mi ganduɗa foof tuggi koye ɗemgal pular ko ɗemgal pular ɓe jinno ƴellidde ha pelle ɓamtare jibina hen ɗum noon so tawi en beltinima ha ɗum maayi joni ɗum majji ko seeɗa seeɗa jeeta ɓe yimɓe ganduɗa ko jangguinoɓe pular malla ettotoɓe haalde pular malla ettotoɓe hono wadde communication ni e pular ko seeɗa seeɗa jeeta ɗum so tawi en beltinima so ɓooyi ɗum majjat ngakkat e nder dente men a haali ɗum ni e jumol ma gotol aguyaji dilli jangguinen nafoore ma ar ko noon mbiɗa yewti joni gasnirten namdal men battinigal ko yewti les blues du fleuve le festival des blues du fleuve ne jogori wadde 16e mum édition woni lawol mum sappo e jeegoɓol c'est le 13 14 et 15 sappo e tati e sappo e nayyi e sappo e joyi lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru toon to Podor hande blues du fleuve ene jogui mawnude lawol mum sappo e jeegoɓol blues du fleuve ummani ɗum tan hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom woni 2006 ha ɗo hande ene wonno fandare nde ɗon beele hande so tawi en garti e blues du fleuve festival o eɗen mbawi wiide wonko fuɗɗi hen dañede eɗen paanal gonnode hen walla wonko foti ɓeydede hen ha wawake dañede goɗɗum eyyi machallah blues du fleuve eɗen jetta bandiraɓe men hono fuutankoɓe fulɓe nawne ɓe paami law blues du fleuve Baba Mal addi ɗum kono wona Baba Mal jeeyi ɗum ko diwan o jeeyi ɗum diwan Podor e kala ko taari Podor blues du fleuve ne kadi koko renda ko wona enen fuutankoɓe banggue Sénégal tan ko banggue Mauritanie ko hen jeeya Mali ko hen jeeya Guinée ko hen jeeya eɓe gara saaha foof waɗi ko ɓeydi ni e gonagal e jokkodiral hakkude leyɗele ɗe taw koye blues du fleuve OMVS ene heewi dusde blues du fleuve e Moussa Sow Walalde nde arata e inde Puma e wiide bamal men mbaɗima ambassadeur pour repeuplement du fleuve Sénégal artirde ko wonno ko ende en liɗɗi e ƴellidde honno taaride wonde ko taari maayo Sénégal ngo koye blues du fleuve sinon nano blues du fleuve en dañta ɗum noon blues du fleuve kadi addi hono sukaɓe men tokosɓe ganduɗa koɓe jangguɓe affaire taarendi ko jangguɓe kadi e gueɗe goɗɗe ko affaire waylo hono weeyo ngo ɗum noon arde tawde men toon e jokkodirde e sukaɓe wonɓe toon e nder Podor pour yewtidde e mabɓe holno ɓen mbaɗirta peeje dañde yiilade peeje pour dusodirde e remoɓe awoɓe aynaɓe e diwanuji ɗin ɗon kono no blues du fleuve addani men namde no tawno sa wi blues du fleuve ñan hitande fo blues ene mawna ene yaaja ene yetto ɗum ganduɗa hoorema en cikkanoma yetto ɗon e yimɓe aroɓe en namdoto ɓe so gaari holto jippudeji mabɓe goni woni côté tourisme woni côté hôtel aji woni côté hono restaurant ji e goɗɗum ko ganduɗa ko ɗon kadi ha joni ene ngakki e nder ɗum noon wona bamal addata ɗum ko yiyoɓe koye mumen e nafoore blues du fleuve joguiɓe kalisaji ganduɗa ko ɗum woni domaine ko ɗon ɓe liggoto koye tourisme ɓe liggoto koye hôtel aji ɓe liggoto ɓe mbawa ɓeydude ɗen noon gueɗe beela yimɓeɓe so gaari mbawa jippade no hannirtini mbawa ñamde no hannirti mbawa kadi arde no hannirta ni dutto kadi galleji men hafede transport ɗum noon foof mbawa ɗum dañde no hannirta ni ya eɗen hen noon kala édition blues du fleuve kala hitande mamin jewtide gueɗe baɗo noon emin je hunde nde no waylo ene yaara yeeso machallah eɗen ñaagui Allah yo Allah yettin ɗum amin yo Allah ɓenno ɗum yeeso kono Bamal hande holko dokkata hen seeɗa tan gam weltinde e pittali ɓeɗon heɗotoɓe rewi ndi RFI fulfulde e ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema kadi ko yiɗɓe Baba Mal seeɗa tan e banggue jimi e dande ma seeɗa holko dokkata hen so arte dan arte professionnel o de kane fonno yoɓede kono noon saɗa ko fulɓe ɓe ñaagui ɗum mi wawa ɗum tala sadi ko pular wiya noon mi addata jumol Miyabele par ce que mbeɗa heewi somi wiyama Miyabele tan tawno ɗum ko wiide Africa debout yonti gummoɗen e kono sadi ko pular mi adda mbiyeɗen ko Podor mi adda yewni mbo mbasuñang yewni mi yewni min mi yewni do way
yo Allah watta Mariama hami juurudu wayra hitande mbayru mami min yewende arte am julen birden ñagode yo Allah na wendu wayra julen birden ñagoden hami wala du wayra julen birden ñagoɗen Allah no en duwayra julen birden ñagoɗen ha mbalen duwayra El Hadji Baba Maal Allah jarama a jarama bandiraɓe e sehilaɓe e rewindutoɓe taskaram men koɗo men mawɗo aadi men ko hono dani tan addande on hoɓɓe waɓe ni hoɓɓe mawɓe waɓe hono El Hadji Baba Maal en dawde noon ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi Ibrahima Sarr haali ɗum Baba Maal kañumne ko hoore mum haali ɗum aadi men paaɗo ko alet so jeyɗo haaji ɗo e nden jamta moon jamto amen yo Allah ko rokku en wonde jaam